yamde jeeɗiɗi silmaji capatati woni Dakar lamorde Sénégal waktuji ɗiɗi fawi hen to Paris lamorde France. Ahmadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe fi fulfulde jaam Allah wale mon bisimilla moon e ley kabaruji ɗi hande ko aljuma balɗe sappo e tati lewru jeegomo ɓuuri hitande ujunnaji ɗi nogas e joyyi ɗo mbawɗon wonde no mbawɗon wondirde bisimilla moon e ley kabaruji ɗi to Inde lana diwoka Air India yani hanki subaka ko ɓuuri yimɓe temedde ɗiɗo e capanɗe nayyo gonno e makka ɓe duuɓe mbasi pitali mabɓe e wi ardiɓe laamu ngu ko goto faaba e o accident kanko yalti omo wuuri tefore ne jokki kañum e fabatoɓe men garti oɗo kabaru to leydi Mali waɗi lewru ko wargoji waɗuno to jafraɓe diwal Mali hakkudere leydi ndi ko diwal mofti jafoɗon hakkudere leydi ndi ko konu Mali tuma waɗude ɗi wargoji tefore nde état major konu ngu wino waɗete ko laaɓi heɓaka e majjum tafon koreji jafraɓe no keddi e kumpa majjum uddere kuɗiyankoɓe balɗe seeɗa caggal ɗi wargoji no jokki nguure e cafaji na ngakki e nder ngal diwal Nigeria hanki alkamisa dental tayiki it bakka e yoga e pelle société civile mbaɗi seppoji kewɗi e nder leydi ndi ɓe kolli mette mabɓe e alhaali faggudu leydi ndi kañum e rafindenago ko jaali e ley Nigeria ɓe ñiŋi laamu Bola Ahmed Tinubu ɓe seppannoɓe noddi waylitere waɗe tedduɓe bisimilla moon on calminama on jurama puɗɗortoɗen ɗi kabaruji hande subaka aljuma labɗo laɓaɗo koye ɗe piyanɗe ɗe Israël waɗi fewde e Iran jamma ha hanki Israël waɗi piyanɗe mawɗe jamma hande fewde e Iran ha tengti e nokkuji mabɓe to nucléaire noftana mbiyen gollete horejo jagorɓe Israël Benjamin Netanyahu holli hande aljuma wonde ɗe piyanɗe rewi lawol noɓe jiɗirno ɗum ni ko noon ɗum wayi o ɓeydi wiide ɓe mbari yimɓe mawɓe commandant ji joom en gande ɓamtoji moƴƴingol bomboji atomique e wi télévision Iran horejo konu Iran général Mohammed Bagri o du warama e ɗe piyanɗe ɗe kadi saabima mayde goɗɗo biyeteɗo Hossein Salami kanko woni horejo gardien de la révolution ɗum yo fedde daranide e konu leydi ndi pelle adunaru e leyɗele kewɗe kolli mette mumen e ɗe piyanɗe ana tawa hen Arabie Saoudite noddali waɗi yo ɗe piyanɗe dartine ko ɓuuri yawde e yaccade leyɗele kewɗe kaali hen e oɗo subaka Benjamin Netanyahu holli kañum ɗe piyanɗe no wawi jokkude balɗe seeɗa piyanɗe ɗe Israël woni e waɗude o saaha mo kaleten en kaali gardidi kabaruji ɗi to Inde lanandi wo ka Air India yani hanki subaka ko ɓuuri yimɓe temedde ɗiɗo e capanɗe nayyo gonno e makka ɓe duuɓe mbasi pittali mabɓe na mbiyen ɓe maayi e wi ardiɓe laamu ngu ko goto faaba e o accident ko kanko yalti omo wuuri ha ɗo fabatoɓe ɓe no jokki golle mabɓe laana diwoka ka immino ko bo wallaɗe diwoji Ahmedaba rewo hirnangue Inde fewde to Londres lamorde Angleterre keɗoɗen Ceerno Moussa Ba kalana diwo ha Boeing 787 Air India yani silma goto caggal ndega immi ka aéroport Ahmedabad hirnangue nano leydi Inde mbudoji yaltinaɗi ka télévision Inde holli lana kan hino wira e hoore cuuɗi hoɗaɗi aduka mutude ko hikki ɗon ko fettande kañum e yiite towge e nder yimɓe temeɗɗe ɗiɗo e capanɗe nayo e ɗiɗo kañum e golloɓe e makka sappo e ɗiɗo ko goto petti yalti hino wuuri fahin ko fandi wo yimɓe nogay e nayo maayi e cuuɗi ka ngal avion walyani ɗon ka woɗɗa aéroport Ahmedabad ko ɗum addi yo adadu mayɓe ɓen timmu temeɗɗe ɗiɗo e capanɗe jeego e jowo hari hino tawa e ƴewɓe e kallanadi wo ha enduɓe temedere e capanɗe jeego e jeenayo anglais ɓe capanɗe jowo e tato portugais ɓe jeeɗiɗo e mo Canada goto caggal ngo masibo horeɓe leyɗe ɓe ɓiɓɓe mum lutti ɗon yetti konngol ɗum ko yurmede e mettu ɓernde wonani en inni Narendra Modi horejo jagorɗo Inde yerujo makko mo Angleterre on kadi ɗum ko Keir Starmer kañum e lanɗo leydi ndin roi Charles III yarle ni ɓe ngureji fatora ɓen ko ɗum holli kañum kadi Portugal e leydi Pakistan ka woni ɗo tefoje ɗen hino jokka ngam andugol ko woni sabu yanugol kalanadi wo non jati Ceerno Moussa Ba jarama